no mapini sanga juldo on woni uhuldo redu tawata hay gonga o susata wulude nde tabere do hiden hani fuddorde nde hiden mari nde non ka der cuudi ko tonde fuddi sitawi woni goddo do mardo dole ma mardo jawdi to nyi lowdo ma mo mara jawdi kondu wadete en garay woni tawen tonyaado wi en o yi kari wadi lan hunde kari bay ko jon jawdi bay ko jon dole wi mo munyo to wi nundo mi munyo ta ko do ben awa men accidi ma e hore ma bay an awi anan tammi hi siya bi alla ko ni nyaawirte odo wullitike odo bonnimo wi en bonno don ko hon dum wadan da dum e wawlata dum accu e wawlata dum wi en bonna do munyo himandi na enen bonni wi gol meda yo munyo firta bonne tonye den taji jango ya wada e buri dum kadi o wi o munyo ta ko en fow wadem mo ambargo ka musidde men ko ni wonirde kana no wonir kana ni wonirde sonnajo e modi mum gaccha be jodo be yewta wi en sonnajo lappo tuba modima fiyondum daana e dabbande bibbe mabbe barki ko kanko toñi donc o toñi o toña ko ni nyaawirte en suusata wiide bonnudo modi do a bonni hara en wawno hebude gol kongol wi en gol ko modi do a bonni on to manu en sonnajo joni ko men fala joni yafa joni enen terono dem mo yafu ye ko baba bibbe ma ko mo dabbirta barki wallahi hara en susi yeta demo o bonni e habbota ko o inna joni joni min on kan ko mi yafiki e wiata mo yo yafa kono ronke yeta de bonnu do o bonni inne bonna do yo tubu so yahi o fillo to ka o fillo ta ko jebel kon ngadi gonge subhanahu wa ta'ala en jarnimo en yettimo tawde o attirali en ni sey wo o addanay en ko artirta haqqille men den e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala sey wo o andinay en wonde ma fodore makko den ko de gonga yettem mo tawde sa'i wonone laado makko on sallallahu alayhi wa sallam makirino wo day jama beno wona e hore faale Allah on subhanahu wa ta'ala be tawata wondudo e mabbe ko accitata be kon lorrataabe lutondirdo e mabbe e finde ko jamfotobe kon ma fehabe lorrataabe hay hunde nde majjere do o nema do wonane laado on sallallahu alaihi wasallam makirino wonay e der mofte Muhammad dem be wonobe hore lawol Allah gol hadar ngangal daro am o jiya do do ko handum hanuda wadude ko ya eto ha taweda e ben be tawata goddo felali be fiyo be accitu lawol Allah gol mayo be selungol be holbinaka ha be pottiti gol ko fi hon dum anditen ne laado on sallallahu alayhi wa sallam be yewti en fi attinobe tampere ko be tampinano e sonjaaji ko be sonjano e alhali ko be fewndino hane laado makani en sallallahu alayhi wa sallam wa huwa sadiqul masduq wonde ma goddo e mabbe joddinten serawal joddine ka hore makko ngal nabe ngal artire ha wona pecce didi du yaltintano mo e hore finde makko de jiabel sitawi subhanahu wa ta'ala himo wadani en sifa de do mise mo wadani en dido tasakuyeji dun do ko ko hanuden jarnude Allah subhanahu wa ta'ala yettem e hore mum tawde no heewi be tawata ko welsindibe no heewi be tawata ko daanibe be tawata hay finkaare findintaabe ko du wadi no hatojini
yo neddanke on rutto ka der wonki makko no hato jini yo o tasko yo hato jini mo yo o hiwunde bernde do sinde nauni o nyawndande do ende maide mande yora subhanahu wa ta'ala o yewti en fi nawnu be berde ben ko buri e hewde kam be jam fitoto wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir allawi wa ma hum bi mu'minin kondo nambe woni wi ande baynaabe gondimbe allawi inaabe gondimbe kono be inna men gondini allah men gondini nyalande sakitinde nen allawi wanaabe gondimbe itan kondo be woni wolande dum yukhadi'un allah wal ladina amanu koko be daynira gondimbe ben koko be be jam foto woni allah ka wi imabe be jam fo gondimbe ben fiyo be sikku ko kambe allah subhanahu wa ta'ala wi wa ma yakhda'una illa anfusahum be jam faake sina hore mabbe wa ma yashuru ko do wadi sanga kala yamirore allah den ari ko do andoto ko do sendondirta sanga yamirore den al ari sanga faala allah faale allah um webiti tawino lutondiri e faaleji jamaa on ko fewndo on tuma non sendondirta hakkunde ko moddi kon e ko tuni kon ko do wadi allah subhanahu wa ta'ala o wi hon dum ene e on sikku on naato yeika al janna hara hebali on ko hebuno kon be ya attino be on kon dum hebuno be massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah sattende lorra ande ngojo be yeja nokko go Allah wi wa daqat alaihimul ardu bima rahubat kulidi ndi yaji kon fondi fadani be fak yehi ha wobbe dogi ngadi ha wobbe dogi ko dono mi fala yeng artir hakille men den wonde ma fitratan katagudi bani adama su uhuli hewtay nokkeli go ka o dogata kono si iman no wodi haray no wodi ko fren ko jogitomo bay woni dogama nelado on sallallahu alaihi wasallam be maki honto yimbe baqara be woni anna ahlul baqara mana juli robe suratul baqara jemma honto yimbe kahf ben honto ali imran honto de din suratuji jantano yimbe ben anditi ko woni e majji ko non be dogi be yilti tori goto be fo be arti ka hore safe beru be yiltiti no be don ko ben do hebuno porgangal idan subhanahu wa ta'ala himu mari e worbe be tawata ko rijalun sadaqu ma'ahadullah alayhi yani mas'ala on be eto da tawe da do idan wonde yejande den dimbande den tasakuye on no hani wonande juldo idan en fo en jarri be te jiyabe al kono haray no ton ko mapinta sanga woni jiyado on mo tawata on no wi ko Allah jeyimo faale makko on no adi faale Allah ko Allah faala kon woni ka sakkitoru wonde hay ko si fere hebiki idan ara jiyabe Allah hede ngane jarnude Allah e di jarda bu yeji do di tawata di wippitay en ita en ka welsindare artira en ka hore gonga no tawa e ko fewndi hande ko woni fejjude kon ka leydi e leyde julbe ben de tawata julbe ben fawno kafi fi kala hida yetima ka hakkille ma wonde ma don ko kaari en jey don ko hakkunde kaari e kaari wuri wonde be yeto ma ko heferbe ben jey don wonde be yeto ma dum fi yanan sikka ko gonga si andari tawana no woniri mas'ala on ko hondum alquran yewti en fi kefero o fuddi ka fuddi haka hatti o yewtuma fi alyahud o yewtuma fi annasara o yewtuma fi almushrikuna o yewti fo o yewti ko honno be waani julbe ben
latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu ombe al yahud be yidali ha hande juldo be falana kamo kadi pewal e mojjere walan tarda anka al yahud wal nasara hatta tattabi millatahum yani dido ko hakiga jondi kander deftere me yewtugol ko honno hanude ya den tawi ko ben don jokketen ila ka fuddi haka hatti ko ben don holor den dole den ko kambe lekki kin ko kambe se en nyamay ko kambe se en yaray ko kambe idan mana wadu dem be gido on Allah subhanahu wa ta'ala o wunci non hakiga mabbe on fi ya yu wonno do wiide hanki wondema hay nyaariji din no mari hakke bareji din wadani labutani fi ka kulle den nyawnde fi ka de yurmine be wadani bobobe ben hakkeji hay e hore mawbe mabbe ben biro makko yende susatamo yennude susatamo pide wadani sonna ben hakke ha e hore modibbe mabbe ben tawata si kambe dido be yeddondiri ko gorko o yaltata accanamo tawa hay ka o hodiri don o ya susata yarude don hande kadi idan be no gordi ka be gordi be way wadde sari'aji ko no woniri yetela honto din sari'aji mabbe e bobo be wona be hoccitirede kucoy kucoy e sonna be wona be hoccitirede kucoy kucoy e quartier fou liberté do bombe e mum nawi gol ko bombe je sappo ma nogay ko ton ji wona wolede fi mum tata ko liba kon e hore mabbe no fota e bombe nucléaire je didi si liba ma e hore mabbe gongol mabbe yaltal lebu mabbe miminaki honto de yurmende e din droit je be wonno wolde fi mum woni ha joni onon be julbe ha joni on diwtali ha joni on hettali hakkil honto droit o woni wa wi en wonde ma wonde be ben pide hebe mari hakke defandugol hore mabbe contre be bobo be do be sonna be do cuudi din labutani jidin lekkol jidin defendu gol hore mabbe contre hombo tobere aranere idan kambe mari on don droit tawabe ben ka leydi mu dunya rada cuudi mun lanca goddi darna dawa ndiyan dawa kuran howa wadana kaso ka kam webbitin be do mara droit kan oda no mari droit argol ka makko piyamo yaltinamo ka suudu makko rado mo ka sunture doñeyamo sara wadanamo hay nokku ka o yaltira yeto mo kadi ono sonjilan aduna o fawi ko gonga kanko sonjuma yaltina do on ka suudu mu mara hakke ya naba ka sunture tay o gasata don onaba ka loño tawi hay don o handa wonde oda no mari droit argol mehamo lanna few mana oda hetti defense hore mum o wo si be tawabe do lanni peret ko hondum hadi be wawa bete hollirde dum ka teleji mabbe bete aw ka kameraji mabbe ko fi hondum ayata dum ka kameraji mabbe limada ko fi hondum ko non hadi lambe don dum hore mum honto droit de l'homme woni honto droit sonna bebe droit pay koy koy e der ko wara ko cappan e jeddo e mabbe ko rewbe e sonna be do fo hay hayre jogaki wona fi lancete ma labi ko hondum hadi wawle ko hunde wotere وما نقموا منهم إلا أن
yu'minu billahi al-azizil hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard wallah wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billah hay fus ko hadi be do hettugol din durwaji wona di wowlede ko bay kambe hibe gomdini Allah wa ma naqamu minhum illa ay yu'minu billah العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد الله وهي موسوتي أيوني كبرد دم موسو نوكم بطي عندن دين إيوي وند مكان كو الله هي موسوتي إذن واكير تاني إذن كو الله كون دون جبان دا يب كوي باي كوي وادي دون دا يبسون جروني هدي سولنا نابه Allah wi li yamiz al khabith min at tayyib ko fi yosen dir ko sobi ko e ko labi ko be do wada madun do hombo woni hombo hadi hombo defandi honto be kafi ben finde kafi dina ben laado maki ben al muslimu akhul muslimi la yakhdhuluhu wala e yahqiru juldo ko musiddo juldo wa cirta moni gondo wadan dembe ene do gondo waw dembe wadan harayna ko du'a kambe be sonjike be tampi be ani kono nako mapini goy wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwat betata ko kefero ari waridu kaleedi mun no tonyidu no mapini warar do ko kal janno ni yade en ko no satte do satta yani do mapi nana fi ben do mapi ni ko fi ene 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 be tawata benna e men wi awo yo be waru dum fow no wadi wo koy no sonje wuri koy no wadi ni wa kunna nakhudhu ma'al kha'idin ko nado e tayite go jumpa ukko hara anda hay ko honno walori wawla wawlude ukko da ukade idan hare jabi Allah no mapini sanga juldo on woni huldo redu tawata hay gonga ususata wawlude nde tabere do hiden hani fuddorde de hiden marinde non ka der cuudi ko tonde fuddi sitawi woni goddo do mardo dole ma mardo jawdi to nyi loudo mamo marajawdi kondu wadete en ara woni tawen tonya do wi o yi kari wadi lan hunde kari bay ko jon jawdi bay ko jon dole wi mo munyo to wi nundo mi munyo ta ko do ben awa men accidi ma e horema hi bay an awi anan tammi hi siya bi Allah ko ni nyawirte o do wullitike o do bonnimo wi en bonno don ko hon dum wadan da dum e wawlata dum accu e wawlata dum wi en bonna do munyo himandi na enen bonni wi gol meda yo munyo firta bone tonye den taji jango ya wada e buri dum kadi o wi o munyo ta ko en fow wadem mo ambargo ka musidde men ko ni wonirde kana no wonir kana ni wonirde sonnajo e modi mun gaccha be jodo be yewta wi en sonna jo lappo tuba modima fi yondum da hana da bande bibbe mabbe barki ko kanko toñi donc o toñi o toña ko ni nyawirte en su sata wiide bonno do modi do a bonni hara en wawno hebude gol kongol wi en gorko modi do abonni onto man wi en sonnajo joni ko men fala joni yafa joni enen torono dem mo yafu ye ko baba bibbe ma ko mo dabbirta barki wallahi hara en susi yeta demo obonni e habbota ko o inna joni joni min on kan ko mi yafiki e wiata mo yo yafa kono ronke yeta de bonnu do obonni inne bonna do yo otubo so yahi o fillo to ka o fillo ta ko
jeebe Allah ko no ngadi gonge masalan ko do fuddorte ka salide wolude don gonga hakkunde men salide gongude hakkunde men e be ngure meden den ko don hatta gonge kadi hakkunde kala habudo bay tun ko jondole e mo mara dole ko wi'ete mardo dole on yo landumo kanko wadi sina dum goddo no darto mo mo hayre no darto mo finkari dabbiten nun den rutto den ka hore lawol jiyado Allah ko wowlata kon e ko wadata kon ko wona windede kala nyaawore wadunde ka hore leedi do nde fillitoyte ka Allah subhanahu wa ta'ala o nyaaway hay hakkunde kulle den mardi gala edi mara dolnudi edi dolna toña kunkun jonnitete hakke mum on ku yottoto haati mattis si Allah wi adi kunu turaba ko do non bani adama yelato kanyun kadi hara wi etena kunu turaba kanko kadi ko makko kon banne non wandi kulle den fu nyaawete ko mun ko gayna wi e kunu turaba bani adama e jinna banne non be toñuda ben fop be wirtuda be ne be yennuda be nyuuda be bonnuda be wujuda be jattuda be murtinda rewbe mum mabbe be mum hebbulo de nyaawore de ka Allah subhanahu wa ta'ala an wi'a do ko an woni jano ma mawdo musidal mo tawata kalam ko ari ko an woni tajowo on taja pat taja go mi wi polar ko polar mi woli kade taja o andi ko firi wonde ma an ataju libuda naka duwano da sendude don senduda ataju taja liba konko libuda don a hoccoye nyande darga jiabi Allah hani ka gonge rutto den ka Allah moje wowlen gonga nun den hebbita den hore men wallahi ko woni arde kon na ko woddi hande kadi fuddode den fuddike ka wonde yide do ko ko woni fejjude do wona mere ashabul ukhdud kono Allah yoto e fimu ko diide be waduno be waddi ledde be waddi giiteli be yetti kala mo gomdin do yow kender tam ko du wanno waddi ko waddi kon siri goto wawlal eden fel eden anditi bosni hersek kon dun sarba be ben waduno julbe ben rewbe jelo be violi bibbe jelo be wari arayno be tawal sonnajo sowi do haa kon dun be wadayno be fera redu makko dun harahimo wuri be yaltina biddo be hirsa be be viali be insowi faw be jogito be haabe jibina wo fi yo wonu julbe ben hebani be bibbe kon woni wadale on tuma kadi sifa dun do kadi wanno hombo wawluno ay goto be yahu haka fala don acci lakin hadhihi al marra goldo lawol no serte ngola ko fi Allah no wadi worbe lonto be tata be yetta ko on ko woni fejjude kon kono mi sifanto on qissa goto e mabbe wo o yahi ka gere kanko ko nabunomo ko fi o yahu o lutte e ton parce que o fala ko aljanna wo kono ko ngaldeni mo kon o fonta e finkari makko ndin o poda fi kural gotal o nana buri kure sappo no no otta o tawale ko kanko ko de wotere o felli o ara o tawa jama o wubba hakkunde mabbe mana kanko falunde makko ne fo ko yo goddo fawo mo do won kiki mana kanko ko aljanna o fala nadan do ngurna won dabbude ko fi hon dum suudu makko dum ko libandu e hore makko kanko e yimbe makko ben fo fop be ngurne fo ko dadi woko kanko mana joni nafa ko wurata hande kadi be wadu be dum do habay be haka haka Allah jettiti mo joni ko fala ko be onu kanko kadi sabu makko e haka aljanna don do ni andu wore o tumbi hakkunde mabbe hewtugol makko onani bombu no fetta o yi fop woni kucce kucce kono wi kanko jogaki grande ko jogi fo ko finkari idan ko hombo fettini kon ko fettito résultat on bay o gayni o wi mi fami malaika ben no habidude wondude yami wada no fewndo badr wadu gongo be ben gongam be ben Allah fo Allah gonganaybe in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum do wawlatake fenyintake ko fi kambe jogi ko wawlirte kon kambe jogi ko fenyinirte kon ko wawlirte kon fo kambe jogi idan ko be yewti e wo haray ko do non woni mapa juldo on tawde o acci deftere Allah den ko to on rutto den ka deftere Allah de yeto en ko be woni be ko wino be wonde ma Allah ko baso ko kambe mari be wi Allah ko guddo wa qalu yadullahi maghlula
naka be wino dum be yahi ha be wi nane no windi ka defte mabbe wondema ko bidda annabi nuhu on yoli dan ande qissa on ka qur'an ka wo wondema du wonno sabu allahu on wulli ha o nyaaba malaika be yahi darugol so ndikki mana ndare wasiri nidi ko tata be winde ka der defte mabbe mana be kongi allah ha allah wulliti waqalu be wi'i la be wi'i ndare qur'an on mo wadi dun do tagudo mo on mo tawata tagudo mo on dadale ko enen dadata Quran wi la ya luna fi mu'minin illa wala dhimma fus tahabbur esengo mojere iwrore mabbe hewte abadan kala ko be jonnuma se be jonnima ko san yarete dan fellitu poson no derto wallahi haray poson no derto nilado ko seni madina ko honno woni wondirale be no mojiri hadali be bildi nilado be wadani mo gere al yahudajo wiete do labid wonno ko gere nilado sallallahu alaihi wasallam nirado seni ka mabbe be wadani be mojjini tew mana be judi bali be andi ko koyngal hongal burata walde nelado be wadi poson e koyngal ngal bayne lado sallallahu alaihi wasallam fuddi nafade koyngal ngal wi muhammad ko mi wadado poson ta nyama nelado seni ka mabbe kambe al yahuda ben kambe hawtirno ontuma kambe kawtiri hondun dabbugol ballal fi juldo no warano fi diya makko be iwri baawo fi jettugol hayre liba e hore ne laado be fejjina do man ko hondu woni be wadale est ce be waday do ko juhi en ko no muskila on si tawi na qur'an jogiti den na e qur'an woni ko fawi den konta yalto e ten kaka ken idan harayno hani juldo on ka wona wasaw mana na ya burtin na ya fantin kono yete lan enen do ko honta tawade ka burtin be kaka fantin kaka fandimbe se ndari ka julirde men si leyde julbe ben hettoto si leyde julbe ben hettoto julirde den heway bura bar jidi julirde den heway bura stad jidi julirde den heway bura nokel kari naga sara on fami kon fala yewtude ko nyande dun do wadi wo nyande berde den udditani deftere Allah de wo leyde mabbe den hettoto si wana dum be wonbe habude do fewndo do wana gasayno be habude mende be jettuno Allah subhanahu wa ta'ala be jetti deftere makko den be tabiti e hore mum be tonya be munyi be wakili be tori Allah jabinna enen kadi ta erron kambe du'a ko dum do wawde wadde toran den be Allah subhanahu wa ta'ala to beredi merendeng en andi e jakal mo rutti ke ka deftere o dolnay o yedday si wona dum mi sikki hellaka dole be woni habidu be wiete dole naya be denka der aduna jogi be benka ka balawal woni dole arane denka der aduna dole arane den e naya naya be den no gasa e tatabun dum foppo hawtita idan arano on e kat e naya bon e tammo on fo hawtita jonni dira juude fi bigol goto tawa ha joni be ronku resultat on goto na do piede kadi konto tawa ay nokku fandum be mari hay hunde wadana be embargo der dubi kala mo Allah dolni ni o dolnay wata habbo ko kefero on jonnete dole dolna ta habbo ko kanko nyawndete sella ta habbo ko kanko okorte nyama o falana ka madum jurutto den ka Allah o nyammina en o dolnina en man kana yuridul izzata mono fala teddungal ko ndu ngal lawi en falillahi alizzatu jami'a ko Allah jogingal dola den ko kanko kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli Allah wi ko kanko folata dola ko kanko folata sede ko kanko folata nde be immino yaman ari lancugol suudu kabandun tawi juldo wawo wo dartade ala don o immino kono makko ngum regili ben don ka alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yajal kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil
bay enen hida woda ko dum hadi Allah immina malaika ko ara ma cholli diya hida woda tanki hida woda ko enen waccide tay mum Allah nawina na en non jogode maronke jogade deftere Allah den ko enen o jetti garantie de yila taake de bonna taake de wayla taake kono non sinde gollitirte ko enen si juldo on dolnay ko enen si 1 milliard e goddum biddo on piyama mi ronko andude ko hondum haadi ha joni julbe ben ene ko bajjal lady mabbe jattaka wadi ko bayrebe violaka wadi ko ha bobo be ware be waram ni gondum habbide joni kon lutti ay fus har julbe fo wi no me wakilaki har ko kongol goto me ya wakilaki ko sibbe amen be wona warede ko walla ya tay serb ko fi hondum okran okraniya do kon dum hadi kambe be accete be piye kon wadi se aduna on fo dari dandi be walliti be walliri be cende den fo enen hay wi gol acce heba kay goto wi o acce wandi no hawni idan an odo juldo se a wonay juldo mojjo a andi be wona moggo Allah subhanahu wa ta'ala be wonda e Allah ta wonda e Allah jogito to defter makko de yo Allah wadi jogito be defter makko dan do ngurdan ko wonda lannude maande wonde fejjude ton den ko maande e maandeji dargal e den andi ko nelaado makanno en kon fi hare wadaide don den ka hare wadaye ton hakkunde al yahuda ben e julbe ben ha kaaje den e ledde den wawla de wi'a juldo al yahuda jono suudi bawo ando ar waram hari no ngaldini lan ko hondum addi yo kaaje den e ledde de wawlu kakamino do alhali julbe fewndi be ben 1 milliard e feccere julbe hay goto susali wawlude mi ande yo ko dun do wadi yo kaaje den e ledde de wawlu ko fi wawlo wala susu de wawlude ala foko hularedu bayno goto susata wawlude tay ko kaaje den e ledde de wawlanta julbe on ar warama se dun do wadi jiyabe Allah kon dun holli ara yenen kaka mojjube tawa den ka kaka mojjube tawa den ka en tata wallaw qaw sa onon on salike yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum sitay ko ledde den wowlata ko wowlayno den ko ledde de mara hundu ko den kaaje de mara hundu ko den wowlata gonga on ara enen hiden do e wowlali mo ara no hulbinani en ka kono non hare hino ko mi fala ko yo en famu dun do fira wondema ko ya yaltidu e hayre ma e labu ko na do wi ada dun do ko kambe wonbe tombe dun don kamara ko mo be karamo ko be fop no fotti ko be woni e mun kon ko e hore ko Allah wiibe be mari hakke ko be woni wadde kon kambe kamabe do enen ga ko hon dun ko yan rutta ka deftere Allah jangende gollitire famen dina Allah kan jange hadith jange fiqhu famen gollitire nem bibbe men ben e hore mudum wallahi se wadale dum en perday perdina bibbe meden ben yo Allah dando en dinno perdi اقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين اشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وبعد rayno jeebi Allah se tay woni e yamondiri ruttagol ka Allah subhanahu wa ta'ala se yamondiri ruttagol ka deftere Allah subhanahu wa ta'ala eto de jangen qur'ano faamem mo faamu wonduno ben ene laado sallallahu alaihi wasallam as-salafus salih no ben don faamirno non qur'an faamiren non huuren no ben do yamiriri en non wota e beydu hunde wota e eto de kadi ara hewde du torale kun do wiete al wasatiyya kun do wiete hakkunde kala emen sitawi goto emen be mojjini hore mum e be ngure mum en artay ka hore dina Allah de wotere say womi jonne ngal misal hande do sen darni do julbe temedere e landi ke be ene kombay mo wakili yo l'islam nyaaw hande ko jalo tijje den hebay wakili be islam o nyaaw so ye hebi be temedere
ender ben dan teme dere no gasara boneji din fo no der dom mo boy mabbe no jogi god sa wi al islam nyaaw jeno won ko andita ta ko foccede dem ma warede de o wi wujjo won andita ko jungo tajete kon o wi toño tukko won andita foccede cappande jetati o wi mi anda sam fami yewterne problem on na fi wondema nyaawar l'islam den arda e buttuma e mojjere ma e kisal ko woni kanko o wona pewal o heblaki taho fewgol bal yuridul insanu liyafjura amama o fala bonnude taho o fala ka mojjinde ko do wadi o wakkilaki islam o nyaaw ko problem on ni jonna si islam nyaaway ko e hore bonno on wiyete ka acce mi yewte goddum wallahi nyaawar l'islam den e wi'ugol maada wondema hinde muusi nden don no buri hoyde nyaawore luttuɓe yeetelam ko honto anduɗe ibi andu ibi nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam nula ko honto yiiɗon julɓe no hawtiti tooñi kefeere honto yo gooto addana hay siko qissa gooto gooto no tooña gooto kono ka ɓe hawtiti ɓe woni jama ɓe tooñi kefeero on nanata ɗum kon dum arika hadith ne laado sallallahu alaihi wasallam man azadhimiyan ha mulurri dhimiyan kejo kombo yete dhimiyan kejo ko kretien jo mal yahudajo wondo e lay eta islamiko no harmina ha kata wata si awari mo islam fawa e madia ka nam ayobe dia makko on wano juldo yobirta non dia juldo idan islam no hiwi fo ko hombo e sari'aji aduna di mari dum o yi'ata ala yasi hande jo on holli en dum honto ko hay neddan ka gangal na wi gol fi taho mana sartiji ma piji ko be wallino fottanaadi di be wallini hella ka nation jini e ko korto karta UNICEF ko dum fo no yejjita no hay ka to journaliste warata ke rayna juldo hopito bombardata ke rayna juldo woni to nanon bombardement goto yaltino wo temedde nayo maybe furegi temen nay de wotere e der seconde ka dun do fetti don temedde nayo maybe ben don e don dumano kalay honta kalay ciudi unidi etage nay jowi jeego fo jortindire kalay de wotere aduna on e ONG ji mum fou fi ko yondiri pay ko jandube to so fou fanka bute goto ron ka wawde wulde hay fus holli en ko sari ay islam on non de lutudi na gonga ko intérêt mardo on e intérêt wawdo on intérêt mardo on e intérêt wawdo on siko wawdo pi ko benta a ko anda bitimo siko mardo woli benna ko dum woni gonga sitawi ko mo mara woli hay siko gonga en hewa ta sonko yame asutaki mako ba ben idan mana anko a hondu nana kan ko na o mako ba bay mbodi ala ko ni jogor den al hali on idan ko gol ko nyaawata nun dal wada fopo hetta hakke mu wo ko islam al yahudajo misal dabba sakkitor tengal al yahudajo hocci dolokke Ali ibn Abi Talib tay de nyande ko kanko woni lando julbe ben kanko woni amirul mu'minin Ali imatum anditimo o wi o koro dolokke ko be bornoto ko ka guerre fi so be soppa mahara mana konti dolokke jandi o wi o ko dolokke anni o yawi e o ko min jeyi o ni amahin ka qadi o wi amahin be hi ka qadi nyaawowo o wi nam Imam Ali o wi oɗo ko dolokke am jogiɗo o wi seede o wi ɓiɗɗo am on Al Hasan o wi amirul muminin min hutaki ko yewtuɗa ko kono ka nyaawore ɓiɗɗo seede tanta ko baba hiɗa mari seedege o harana kanko o wi oye o wi al yahudajo ƴettu dolokke ma o yaha o yeha ka dambugal o wawali yaade ko fi hon ɗum mande kamɓe kasari a maɓɓe du yaratano
ko o woni lando lendi fo ko o lammini o nyaawowo do nyaawowo jondi talando lokke o bay o yamara sede mi fuso landa kilangoy mana masala on al bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankar mana bay to woni imam ali mara sede go imo andi goy wonde mahi o do fenata imo andi kombo lammini mo imo andi kombo yete ali ibn abi talib wo kono ka nyaawore bay tun sede ala yo ya ya do lokke waye aka dambugal tay wata ya yiltit wo he ko gonga dola ko mi hoccum na min jeebi imam ali baya wole gonga mi okima mo ya woni sabu yonato ka islam mana dum ko ka islam to woni on yi ata on sharia ma ong ma ko tay mudu wallino wo sharia hara o gonga e hore fawu hore landa e lama do honto on sharia o ala si wona sharia islam on pat ne wawlana fi shirku kon dum alla adorno ne lado makko wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin onto on sari awodi motata ko horejo on fuddorta on wodi harana qur'an idan si dafala nundal enen aduna on hande ka fewndi den do si den fala buttu ko qur'an jogitoto de si den fala nundal ko qur'an jogitoto de si den fala kisal fawyo butti ko do jogitoto de si dem fala yo hege iw e der aduna on ko do jogitoto de milliards multi milliards no wallina wobbe no mayde hege ka be wonbe mayde hege kale koyde mabbe galuji di wona yaltinede be nyawle mudi mabbe din hadu wona fayda cogguleydi leyde mabbe de islam no wada dum la le islam nyawno be yono hata e miskino ala lanni peret ba sal lanni jonna do be nay Umar ibn Abdul Aziz wadina me fo aldo be me nganda e zakka ye hata e ko zakka je din sode gauri lanki tane cholli din ga hore pelle wota di wel cholli di mana yimbe be fo hari hari wallahi ko islam nyaawi toñi acce hege iway koldan iway gere acce mi jonda o misal bur ngar rabbidude be wona be nginyede do yenne wowle ko wowlete be wona be habede do ko ko leydi mabbe lancha bombuje wada bitikaji lancha fo ha hande hay bik wujjaka mi jite taske dun taw palestine ha hande on nani parce que si hege wadi wi ete ndimu iway ka ha hande on nani ton no wujjaka marketiji mabbe ko ko wada bombardede do fo on nani goddo no wujjata ha hande on nanata ha hande man no taway ko ngaldini leedo luttu dem fosi gere wadi hege wadi be yahay be yana e place ji dim be lancha be wujja nyamete ha hande be wujjali nyamete on nanali wujjudo nyamete palestine ko be hebi wo ko kambe sendo data dum ngaldinali dum hollay on model etat islamique on ma model societe islam on si o woni nguyka ala jeno ala hoyre ala police ala ndare lande ka der mabbe der gaza fo yata policier police ala ko si tay no ci toñi di rede wujji di re jatti di re police be mara police jo ay goto ramal la to tawatom police gaza o yata policier ko model on ni arten do wonen ka qur'an hara en hato jina o police en hato jina e policier jo ma policier jo dabbe golle go o mara golle o fidata ke hayre ba lawol barata ke hato jina ko fi sendete fo heba goto so atano toña mano lorra en buttinay gardi be be buttina on tuma lambe be buttina enen kadi buttine kono dum wadi wosi ko islam nyaawi yo allah ruttu en kal islam ruttande labande allahumma atina fusana taqwa wa zakki anta khairu man zakkaha anta waliha wa mawlaha ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فنذل يا أرحم الراحمين يا رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله